واجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة الرابعة عشر: التلف في يد الأمين غير مضمون إذا لم يتعد أو يفرط، وفي يد الظالم مضمون مطلقا، أو يقال: ما ترتب على المأذون فيه فهو غير مضمون، والعكس بالعكس. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addani en ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni 14ɓal. E ɗe tugaale wonɗen e yuɓɓande mas'alaaji buy, en anndi o qawaidul fiqhiyya, ma qawaiduji ɗin fof no wayi wa koɗol. Mas'alaaji ɗin no wayi wa koɗe. Qaida on no wayi wa gaarawol ngol, fof aray yuɓɓoo ɗon ngol jogoo fuu nokku ngootu. Haray metta, ta hendike hoore nden tun, hara hendike fof. O ngal tugalal ɗo, ngal ɗo ko ngal wiyete, o wi: "Attalafu fi yadil amin", tilfagol ngol, bonugol e junngo hoolaaɗo, "ghayru madmunin", haray kon ko boni ɗon wonaa ko yoɓete, naa ko deftete, tukulor mi wiyata deftagol, fawtagol. "Ida lam yata'adda", si tawi o jaggitaali dey kanko, hoolaaɗo on, hara ko sabu jaggutugol mo bonni kon ko boni e juuɗe makko. "Aw yufarrit", ma o welsindi. Jaggutugol ngol ko o huutorgol ɗum ka ɗum haanaaka huutoreede, ma hara o newnanaaka huutorgol o huutora. Welsindagol ngol ko o ronkugol margol ɗum ka ɗum haana mareede ɗon, o ronkugol gerdugol ɗum no ɗum haana gerdeede non. "Wa fi yadi zalimi", bonugol ngol non e junngo tooñuɗo, "madmunun", haray ɗum ɗon ko fawtaa ɗum, ko yoɓetee ɗum mutlaqan few, o welsindii ba, o welsindaaki ba, o jaggiti ba, taban o jaggutu. Si tawi o tooñu, kala no o gerdi haa huunde boni e junngo makko, haray ko o yoɓayɗo ɗum ɗon. "Aw yuqalu", ma ɗum wi'en, qaida on, "ma tarattaba ala al ma'dhuni fihi", kala ko rewondiri e huunde newnaande, ko yalti, bi maana ko yalti e huunde newnaande, "fa huwa ghayru madmunin", ɗum haray naa ko yoɓetee. "Wal aksu bil aks", wa ma tarattaba ala ghayri al ma'dhuni fa huwa madmunun. Ko rewi, ko yalti, ko jokkondiri e ko newnaaka, ɗum ɗon ko ko yoɓetee. Si huunde no newnaa waɗugol, on tigi waɗirii nde no nde haani waɗirde non, koddori Allah, hoddiri, Allah hoddiri toon wonde ɗum yo bonu. Ma kala ella ko waɗi toon, hay si ko wonki iwi e muɗum, haray waɗɗo on, madama o welsindaaki, o jaggitaali, o yoɓintaake, o felataake fes, haray feloore jokkaama. O addanay en mise buy ga, kono se ƴetten mise haran, misal haranaa ko o addi ga ko. O ka qaida ɗo, puisque ko oɗo qaida ɓuri yaajude, ka o wiɗo: "Ma tarattaba ala al ma'dhuni fihi fa huwa ghayru madmun, wal aksu bil aks", o ɓuri yaajude edi, ko o wi ko: "Ma talifa wa aw talafu fi yadi al amini ghayru madmunin idha lam yata'adda aw yufarrit, wa fi yadi zalim madmunun mutlaqan." Si tawi jooni, goɗɗo wi'en o wujji, tabiti wonde o wujju, ñaawaama, sharia on inni yo junngo makko ngon taƴe. Lanɗo on yamiri goɗɗo yo taƴu junngo ngon ka newre nden fuɗi ɗon. Ɗum ɗon ko ma'dhun, ko ko newna. Sharia on newni: "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." O taƴi ngo tun, ngo ɓuuti. Ngo ɓuuti tun, o yamaayi. Mayre nden, tarattaba alal ma'dhuni, fa huwa ghayru madmun. Ɗo taƴunooɗo junngo on, o yoɓintaake diya, o wartataake, o wattaake e huunde. Ko wano noon, wi'en jooni goɗɗo o piya taalibaajo makko piggal hawrungal ni, ko piggal newnaangal yo neɗɗo ne'ir noon payku mum. Ɗum waɗa haa o nawna ma haa o maaya, ɗo kadi o fawtataako wonkii kin, o fawtoto ko diya on, ɓay qatlu khata'i no jogi kañum diya, wonkii kañum yaarataani hara diya ittaaka, hay so tawi ko faljere. Sifa wano ɗum, si goɗɗo wi'i mi jooni, luɓanɗo o téléphone ma, mi nodda, a wi'i ihin, noddu. A yamirii mo. Si o jokkii mo ɗon, imo noddude tun, masalan, téléphone o fuutike mo ɗon, yani, boni, tawi wala, ayi ko waɗɗa kon, a heɓii golle, a heɓii golle, a yoɓay téléphone, iPhone yoɓirta. La. Sabu ko an newnanoo mo. Sa wi mi newnanii ma waɗu ɗum ɗo, o waɗi, goɗɗum yaltoyi toon tawa na e faale makko fof, na e faandaare makko, ɗum boni haray o yoɓata, ɗum woni madmun on ko yoɓugol. Oɗo qaida no jogii nafoore moƴƴi. Ko fii honɗum inna neɗɗo hoolaaɗo jonna goɗɗum, si ɗum arii bonirde mo, wonde o yoɓintaake? Si tawi en yoɓinii mo, janngo si goɗɗo goo addoyi jonnii mo, o wi'a o oye, mi marataa few. Nanɗo ɗum wo kadi na, hee, yo aden wattani la jaka, jooni ɓe ɓe yoɓinay. Dambuɗe moƴƴere ɗen ɗe udday. Ko ɗum waɗi on tigi yoɓintaake, sinaa hara tabitii wonde ko kanko tigi tewi bonni, maa ko welsindaare, o waɗaali ɗum ka haani waɗde ɗon, o maraali no haani, o tertorii nii tun, o waɗi ɓayna jawdi makko haa ɗum boni, ɗon haray o yoɓay. O wi'i, al aminu, hoolaaɗo, hombo wiyetee al amin? Ɓayɗo at talafu fi yadil amini ghayru madmun. Tilfagol ngol, bonugol ngol e junngo hoolaaɗo, ɗum yoɓataake. Tilfagol ngol, maa bonugol e junngo tooñuɗo, ko yoɓetee ɗum. O wi, ko hombo wiyetee no o hoolaaɗo? Man kana al malu bi yadihi bi rida sahibihi, ko mo jawdi goɗɗo woni e junngo mum, kono ko e welayee jon jawdi ndin. Goɗɗo ƴetta jawdi mum, jonna goɗɗo. Tawa mo weltori, wonaa o doolaaɗo. Imma ko o jonni mo, o halfin mo. Maa ko o jonni mo, ko yo o njulano ɓe, o gollina jawdi ndin, ɓe senda tono on. No waawi tawa jawdi, ko ndi jawdi ndi o jonni mo, ko luɓal. Jooni goɗɗo no ƴetta wano oto muɗum luɓa goɗɗo, maa motooru muɗum luɓa goɗɗo, maa ordinateur muɗum luɓa goɗɗo, maa concol muɗum luɓa goɗɗo. Fow e muɗum, si jawdi goɗɗo no e junngo goɗɗo goo, kono ko e welayee jon jawdi ndin, ko ɗum wi'etee haray on ɗon ko o hoolaaɗo. Aw wilayatuhu alayhi, maa ɗum ndin jawdi goɗɗo ɗon, ko goɗɗo lamminaa hoore mayri, kanko woni fewjoowo e mayri. Wano honɗum? Wano jawdi alyatiima, waliyuuɓe alyatimaajo on, ɓurɓe mo jeyde ɓen, jawdi makko ndin wonay e junngo maɓɓe, alyatimaajo on welaa, welaaka. Ko waɗi laamateeri maɓɓe ndin, fewjoore maɓɓe nden, no e hoore ndin jawdi ɗon. Si ndin jawdi arii bonirgol ɓe, hara naa welsindaare, wonaa temmbete, ɓe yoɓataa few. O addanay en misal muɗum, o wi'i, "Fa yadkhulu fihi", no naata e ɗum ɗo, wongol hoolaaɗo, alwadi'u, halfinaaɗo on. Halfinaaɗo jawdi. Goɗɗo ƴetti goɗɗum halfini mo, "A jogan lan ɗum ɗo, maranan ɗum ɗo. Maranan ɗum ɗo." Woni ko mbuuɗi, ko oto, ko téléphone, ko kala ko jawdi, o wi'i, "Maranan ɗum ɗo." O ɗo halfinaaɗo, o ɗo ko hoolaaɗo. Si arii bonirde koddori e Allah, o ɗo yoɓintaake few. Wal wakiilu, e lontinaaɗo. Si goɗɗo inni, e him mbuuɗi, yahu soodanoyaa mi huunde kaari. O nelii mo, o jonni mo mbuuɗi ɗin. O ɗo ko hoolaaɗo. O ɗo, si tawi woni o bonnaali tembete, o welsindaaki, ko koddori Allah yani e makko, ɗum ɗon o yoɓata. Jooni a jonni mo ɗo mbuuɗi, yahu soodanoyaa mi ɗo huunde kaari Madina. O yahi bandi nangi mo ka laawol, piyi mo, jatti mbuuɗi ɗin. O ɗo, a yoɓintaa mo few. Ko min ndi kon, sa yoɓinii mo, hannde kadi si goɗɗo goo jonnoyi mo, o yoɓata, o jaɓata hannde kadi. O inna, "Ah, miɗo anndi kadi ɓe waynondirano." Yiindu e nanndu e fuutiindu na gootum dogata. Min ko mi fuutiindu. Goɗɗo goo kadi si nanii ɗum, inna, "He, aden wattan ila ɓay jaka jooni." Yimɓe goo si tawi si ɓe neliima, a yahi ɗum boniroyiima, haray ɓe yoɓinte, mi alaa e hannde kadi, mi alaa e jaɓante hay gooto. Ayi, dambuɗe moƴƴere ɗen haray uddi. O ɗo woni alwakiil. Ɗum ɗo noon, kala halfinaaɗo goɗɗum waɗu ɗum ɗo, o jonnaama golle, golluɗe golle ɗo, gollananɗe golle ɗo, o ɗo, si boniriimo, o yoɓataa. Wal ajiiru, e luwuɗo. O ɗo ajiir no fira piiji ɗiɗi. Ajiir no fira gollanoowo goɗɗo yoɓee. On ɗon gollanoowo goɗɗo yoɓee, ko ɓe noone ɗiɗi kadi. Al ajiirul khaas wal ajiirul mushtarak. Ƴettaaɗo e golle fii yo golla neɗɗo gooto. Soferjo maa on, ko on ɗon tun o woni e gollude. Gardiyenjo maa on, ƴettaaɗo cuisinier defoowo, wuppanoowo paasa ka suudu, fittoowo ka suudu ɗum, hara ko an tun o gollanta. O ɗo wiyetee al ajiirul khaas. O ɗo, kala ko boniri mo ka suudu ton e nder golle ɗen, tawa na tembete, o ɗo yoɓintaake. Al ajiirul mushtarak ko golloowo, kono ko kafaaɗo. Jooni goɗɗo udditi atelier. Adduɗo conci wo, o jaɓay, o ño'ana mo. Hannde ko oɗo woni ño'ande, janngo ko oɗa, faɗɗi janngo ko oɗa. Ma ko garage o udditi, garage otooje, mo oto mo paani o adday ɗon. Oɗo wiyetee al ajiiru al mushtarak. Oɗo Imam Malik no wi oɗo so bonni, si boniriimo o yoɓay. Ko waɗi si ɓee ɗo mooɓooɓe yimɓe buy adday jawle ka muɗum. Si ɓe innama si, awa si koddore ali haray huunde jokka on. Awa ɓe waɗa yette soyaagal ɓe bonna jawle yimɓe ɓen. Ani oɗo ajiiru ɗum no fira on ɗon golloowo. Ajiiru, kono mi tañini ko faandi ɗo, ko luwuɗo. Si a yahi jooni, yani a luwi otowal goɗɗo, ma a luwi suudu goɗɗo, ma a luwi machine hun goɗɗo, kala ko luwɗa e juuɗe makko, kun piihun kun luwɗa hikun e junngo ma. An ko a hoolaaɗo telen kun ɗon. Si kun boni tawi ko e koddori e Allah, wonaa welsindaare ma, wonaa tembete, a yoɓataa. Wal murtahinu, e jaɓuɗo tiginde. Rahin ko tiginɗo on tigi. Murtahin ko jaɓuɗo tiginde nden mari. Jooni, si goɗɗo ari ñawlagol ma, a inni yo addu garanti. O addoyi on garanti, a jonni mo ñamaande. Kanko adduɗo garanti on ƴetti ñamaande e juuɗe makko, kanko wiyetee rahin. An jonnuɗo ñamaande nden, jogii kumpi hun garanti hun haa tuma délai on hewti wo, o yoɓe jonnitaama kun, an ko a murtahin. Kumpi hun ko e junngo ma woni, kun accaama e junngo ma. Jooni awa gasi, awa hino ɗo téléphone on, on jogoto o ɗo, jonnomi ɗo 500 000 haa yontere hannde. A ƴetti téléphone on, a jogike. O téléphone wonɗo e junngo ma, junngo ma ngon ko junngo hoolaare, ko a konta, ko a hoolaaɗo. Si o ari bonugol e koddori Allah, tawa na welsindaare ma, na tembete few, an kadi a yoɓataa. Wa shariku, e kafidaaɗo. A kafidi e goɗɗo société gollugol. Ittu mbuuɗi, mi itta mbuuɗi, golle. Ma jooni mahen en fof, darnen ɗo suudu, luynen, ma yahen, mahen, waɗen ngesa, remen. Ma mahen sooden daabeeji ne'en. Ma yahen waɗen jardin en fof, en kafude, en gollude. Goɗɗo e meɗen goɗɗum boniri ɗum ton, ko kafuɗen kon. Ya ɗimmo inata, "Ah, ɓay a bonni ɗum ɗo, ko geɓal ma ngal bonnuɗa ɗum. Salla ɗum ɗo ko ma kon rewoyta." Tuma senduɗen wo ɗum ɗon en konte ɗum ka geɓal ma, o woye. Si tawi tun on tigi welsindaaki, o tewaaki, o bonni, ko koddori Allah waɗi, haa ɗum ɗon boni, haray on ɗon kadi fawta, o yoɓata. Wal mudaribu, e piyindiroowo. Mudarib, mudaraba, ko wiyetee mudaraba, ko, yani ko qirad, ka ahlul Hijaz ɓe na qirad, ahlul Iraq ɓe na mudaraba. Mudaraba ko goɗɗo ƴetta mbuuɗi muɗum, jonna goɗɗo yo o golliran ɓe, ɓe senda tono on. Jooni noon, kanko on wonɗo e gollude, hiɓe inna mo, hiɓe wiya mo aamil, golloowo. Hiɓe inna mo mudarib. Jom mbuuɗi ɗin, on wiyetee ko saahibul maali, jom jawdi ndin. Ko jom jawdi ndin e wonɗo e gollirde jawdi ndin on. Jooni o wonɗo e gollirde ndi jawdi, o ɗo ko hoolaaɗo. Si ndi jawdi arii bonugol, tawa na welsindaare, wona tembete, o yoɓintaake few. Hannde ɗum no ɗuuɗi, ƴettooɓe mbuuɗi mum jonna goɗɗo, inna jooni hino ɗo njulano en. Min mi alaa tan, maa min miɗo mari ko mi hilni goɗɗum goo. Jooni, njulano en ɗon, hoore ko tono ko heɓoyi wo, fecca e hakkunde masalan. Ma tono ko heɓoyi wo, min mi ƴettay 60%, an ƴetta 40%. Ma tono ko heɓi ko a jogi toon 20%. O ɗo, ay, المضارب هو الذي، يعني، أخذ المال من صاحبه يتجر به ولو جزء مشاء من ربحه. O ɗo, ko wiɗen kon, si tawi wona follo falla o waɗi, wona welsidaare, wona tembete, jawdi ndin ari bonugol, wono wuyɓe ari wujji, ma bandinangiimo, ma o falji ka yiltugol cewɗi, ma, o falji ka piriiji ka soodoygol, sifa wano ɗum, perte waɗi e muɗum, o yoɓata few. O wi, "Wal wasiyu", e wasiyaaɗo. Ko wasiyaaɗo ko halfinaaɗo goɗɗum, inna ɗum ɗo si mi maayi, a dankoto ɗum ɗo, ma a kipay ɗum ɗo, ma a warray ɗum ɗo ni, a ƴettay ɗum ɗo jonna kaari. On wiyete wasiyaaɗo. Goɗɗo no wasiyo fii ko fewja fii jawdi yoga e jawdi muɗum, ɓaawon tigi maayugol. Jooni, o wi'a jooni, si tawi mi maayi, a ƴettay e jawdi an ndin ɗo, a ƴettay ɗo 5 millions, masalan, naɓa sendanami, ka juulirde kaarire, jonna ɗon almaami ɓen. Ma ƴetta ɗo huunde kaari darnanoyami, ano juulirde, ma darnanami, ma asanami koloyru. Oya maaya, o ƴetta ɗin mbuuɗi e nder asugol koloyru ndun, mbuuɗi ɗin wooda ko boni e majji, wooda ko perte e majji, ma wooda ko wujja. O ɗo, o yoɓintaake, puisque ko oya saayi o wi yo waɗan mo ɗum, ko tawde mo hoolimo. Idan hoolaaɗo yoɓintaake. Wal waliyu e waliyu on, o ɗo waliyu ko ɓurɗo jeyde alyatiima ɓen. Andi wasiyu on, wasiyeteeɗo on, ko neɗɗo on andi ko mo waawi wasiyaade janano, mo waawi wasiyaade siɗɗo makko. Mo waawi accide siɗɗo makko ɓen fof, o wasiyo goɗɗo go janano mo o hooli. Kono waliyu on, ɗum no ko waɗo sharia on wallini. Na an suɓoto ko hombo wonta waliyu. Si neɗɗo maayi, ɓurɗo mo jeyde on, ko on wonata waliyu paykoy makko alyatiima hoy koy. Si ko baaba gootojo makko, jooni o mara, kanko o mara baaba, o mara soro, o mara neene gooto, baaba gooto. Kono mo jogii baaba gootojo gorko. O maaya, o acca ɓikkoy tosokoy, mo mari jawdi. Ko on ɗon baaba gooto makko woni waliyu paykoy koy. O ɗo, ko kanko haani dankaade paykoy koy, jogoo jawdi maɓɓe ndin, aynana ɓe jawdi maɓɓe ndin, ɓay si ɓe accidaama jawdi maɓɓe ndin, jawdi ndin bonay. Wiyataake no ko ɓi baaba gooto, ko baaba gooto yaagal. La, ko kanko ɓuri jeede. Ɗon sottintaako. Sottintaako sinaa hara tawa o hoolaaka few. Si tawi noon o hoolaaka, ɗum ndaarete, ɗum haray ko lanɗo on, laamiiɗo ɗon on, haray ko on ɗon ndaarata. Imma kañum tigi jogoo jawdi paykoy koy, maa ɗum ndaara hoolaaɗo, ƴetta jawdi paykoy koy, waɗa e junngo ɓen ɗon. Kono si tawi oɗa waliyu himo hoolaa, o jogike jawdi koy paykoy, arii bonirgol mo, bonirii mo e koddorii Allah, naa welsindaare, wonaa temmbete, yurnaama yurneteeɗen fof tawaama innaama, hii, ɗum ɗo ko Allah hoddiri. O yoɓintaake haray few. Wa nadirul waqfi, e ayninaaɗo waqfu on, gérantjo waqfu. Ɗen anndi waqfu, ko woni waqfu, ko waɗugol jawdi muɗum, waɗani fi sabilillahi. Lasili on heddoo ɗon, ko lasili on woni e yaltinde kon e rimude kon, ɗum ɗon waɗee fi sabilillahi ka on tigi faalaa ɗon. Wano darnugol lekkol e misal, maa duɗal. Inna jooni, o lekkol ɗo ko fi sabilillahi. Kono janngoowo ton o yoɓay. Mbuuɗi ko heɓotoo kon, ɗin ɗon ko fi sabilillahi watte. Jooni, e 100, e nder 100 on, 20 e majji yo jonne miskinɓe ɓen. 20 e majji yo jonne karamokooɓe ɓen. 20 e majji yo ne'ire alyatiima. Wano non non. Jooni non, haray kanko, ko heewi kon waɗooɓe ɗum ɓen, kamɓe ɓe waawataa gérugol huunde nden. Ɓe halfina goɗɗo non lekkol, ɓe na jooni ko an kipata o lekkol ɗo. Kala ko naati ga, ko e junngo ma watte. Si lekkol on hatonjini e moƴƴintinneede, hatonjini e financement, ko an ittata waɗa, ko an woni gérantjo on. O ɗo wiyetee nadirul waqf. O ɗo kadi ko neɗɗo hoolaaɗo. Si e nder ko o gérata kon, o waqfu ɗo, ari goɗɗum bonugol ton, o yoɓintaake. Maadaama tabiti wonde o tewaaki, o welsindaaki. Wa nahwuhum, e ko nandi e ɓee ɗo, bi maana kala jogiiɗo jawdi goɗɗo, tawa ko jon jawdi ndin newnani mo, maa ko sharia on jonni mo doole yo o jogo ndin jawdi ɗon, ndin jawdi ɗon ka junngo makko ko hoolaare ndi woniri ɗon, si arii ndi bonugol, tawa ko koddori Allah, naa welsindaare makko, naa temmbete, haray o yoɓintaake few. O wi'i, "Fa kullu haula'i", ɓee ɗo fop maɓɓe, ɓe fop, "idha talifa al-malu bi aydihim", si tawi jawdi ndin tilfike, boni e juuɗe maɓɓe, "bi ghayri tafritin", ko aldaa e welsindaare maɓɓe, "wala ta'addin", ko aldaa e jaggutugol, tooñugol, tewagol bonna, "la yadmanuna", ɓe yoɓintaake few, yoɓataa. "Li anna hadha huwa ma'na al-i'timan", sabu ko ɗum ɗon wiigol hoolaare, ko ɗum firi. Miɗo hooli ma, kono si boniri ma mi yoɓinte. Haray nden hoolaare ɗon nde kelɗaali. Ma'ana hoolaare o ɗo, miɗo waɗi mo place an. Ɓay wonde jawdi no bonira joom muɗum kadi. Si koddori e Aliyu jawdi bonu, ndi bonay. Jooni o ɗo, sa ƴetti jawdi tun, a ƴetti jawdi ma ni, a jonni goɗɗo, e hoore a doolaaka, ko tawde ɗa hooli o. Ɗo, si tawi ndi boniri mo, kanko kadi non no waɗɗii mo, yo jogitor jawdi ndin, no jogitorta jawdi makko ndin kanko kadi. Ɓee ɗo fuu wi'aaɓe ɗo, woni ko halfinaaɗo, woni ko nulaaɗo jonnaa jawdi, woni ko luwinaaɗo goɗɗum piihum, woni ko jonnaaɗo tiginde yo jogo, garanti, woni ko kafidaaɗo e jawdi, woni ko jonnaaɗo jawdi yo njulor ɓe senda tono, woni ko wasiyaaɗo yo waɗ fewjo e fii jawdi on tigi ni ɓaawo maayi, woni ko halfinaaɗo jawdi alyatiima, tawi kanko ɓuri jeyde alyatiimaaɓe ɓen, woni ko halfinaaɗo jawdi waqf. Ɓee ɗo fow no waɗɗii on tigi yo jogor ndin jawdi ɗon, no o jogorta jawdi makko kanko personnel. Yo eto, eteteɗen fof tawa kala ko wiyetee lorra e perte e bonugol, hara hewtaali ndi jawdi. Tawa ɗo, si arii bonoygol, si tefoyaama, yurnaama, audit waɗaama, e tawete inna ha moodi ɗum ɗo wonnoo ɗo wo wonnoo ɗo, ɗum ɗo wo woorataano. Ɗon haray feloore jokkaama, haray o yoɓintaake. O wi, "Fattalafu fi aydihim kattalafi fi yadil maliki." Tilfagol ngol e juuɗe ɓe ɗo, jawdi ndin tilfagol e juuɗe maɓɓe, no wa'i wasi jawdi ndin tilfi e jungo jom mayri. Wasi ko jeynoɗo on ndi boniri. Si tawi ndi boniri jom muɗum, wiyatake yo yoɓu. Hombo wiyata yo yoɓu? Wiyatake yo yoɓu. Idan mo o hooli on kadi, si welsindaki, wedditaki, tewaki, on haray o yoɓata. O wi, "Fa in ta'addu." Si tawi noon ɓe jaggiti, aw farratu, ma ɓe welsindike, daminu, ɓe yoɓinte goy haray. Ɓe yoɓinte. O wi, "Fa tafritu", welsindagol ngol mo sendide hakkunde ta'addi e tafrit. Hon woni welsindagol? O wi, "Ko tarku ma yajibu min al hifdi", ko accugol ko waɗɗino kon ka margol. No waɗɗino yo mar e o nokku ɗo, o marali ɗon, o mari ka tawata jungo goɗɗo go no wawi hewtugol. O halfinama motoru, o acci ndu yaasi, o naati, o waalike, o ɗanike. O welsindike, si goɗɗo ari ƴetti ndu ɗon, o yoɓinte de. O wi, "Wa ta'addi", jaggutugol ngol, "fi'lu ma la yajuzu min at-tasarrufati aw al-isti'malati." Ko waɗugol ko dagaaki e firlitagol ka jawdi, ma e gollitire, huutorgol ngol, o huutora ko hanano ka huutoreede. Jooni, o jonne, o wi'en o luɓo, ma o luwa motoru. O ƴetta, o waɗa yimɓe njowo e mayru. Ma o remorka ko teddi e mayru. Ndu bona. Ndu ko tasarruf aw istimal fi ma la yajuzu istimalu bihi. Ma jooni o luwa otowal goɗɗo, ma o luɓo otowal goɗɗo, camion wal ko ƴettay ngal 10 tonnes, o sarta ngal 15 tonnes. Si ngal boni, o haray ko ta'addi, ko jaggutugol. Ma ɗum, o luɓo ngal jooni, o inna, "Luɓele ngal ɗo, mi yara ngal ɗo Kindiya." No anda ɗo e Kindiya no gudrona. Luɓo jooni, jeep wal goɗɗo, ma voiture wal goɗɗo, o inna, "Faala e luɓan ɗo, mi yaha ɗo Kindiya, mi arta e kikiɗe." O ƴetta ngal ɗo, yara ngal Telimile. Telimile laawol ngol no moƴƴi ha feƴƴiti. Ngal bonoya. Ayna o noddoya, "Min arno Telimile ɗo, kono min ari hoore luuɓa ɗo, oto on boni." "Kono na to min ɗon o yahay?" "Ii, kono mi kindi, mi taw tum ɓe noddi mi ɗo, ɓe inni yumma en no nawni, mi tawi yo mi arduga." A yoɓay, parce que a jaggiti. Ɗum ɗo ko jaggutugol ko suul istimal. Kala ko luɓiɗa huunde, innuɗa min o luɓam fiyo mi waɗ ɗum ɗo. Waɗiroyɗa ɗum goɗɗum ngo harana ko luɓiɗa kon fii mum. Si ɗum aroyi bonoyde, Allah faaba ma ɗo hara bonali. Kono si ari bonde, a yoɓay. Ko noon si tawi koko luɓiɗa kon fii mum ɗum gollitirɗa kon a ɓurtini, a feƴƴintinni, ɗon kadi a yoɓay. O wi, "Li annahum", sabu ɓee ɗo, "fi hadhihi al-hal", e o alhaali ɗo, "yushbihuna al-ghasiba", hiɓe nandi e jattuɗo. Waɗi naa ko ɓe wi'ano ɓe waɗu kon ɓe waɗi. Ma naa no ɓe wi'ano yo ɓe waɗir non, naa non ɓe waɗiri. Idan ɓee ɗo ko konta ɓe jattuɗo, jattuɗo ko tooñuɗo. Idan fa aydihim asbahat ayadi ta'addin. Ɗo juuɗe maɓɓe ɗen wonti juuɗe tooñuɗo, juuɗe jaggutuɗo. O yoɓay. O wi ɗo, "Wa yustathna min al umana'i al musta'iru." O wi ɓe hoolaaɓe, e wi ɓe ɗo fop lintaaɓe ɗo ko ɓe hoolaaɓe, ɓe hoolaaɓe noon si tawi bonirɓe, taw na wersindaare, na tembete ɓe yoɓata, o wi no ittintinna e maɓɓe ɗon luɓiiɗo. O wi, "Fa innahu", no luɓiiɗo on, "daminun", himo o yoɓay, o yoɓinte fi qawli kathiri min ahli l-ilmi, e konngol buy e joomiraaɓe ganndal, wona buy de ko seeɗaaɓe ni, ɓayde ko Imam Ahmadu tun. O, kono o wi, "Idha talifatil aynul musta'aratu", si tawi piihun luɓa kun, kun tilfike, kun boni, biyadihi, e junngo makko, fi ghayri mastu'irat lahu, hara na ko o luɓori kon fii mum. Walam yufarrit, ta o welsindaaki, aw yata'adda, ma o jaggiti. Anam, si ko ni, ko goonga. Ɗon ɓurɓe ɗuɗde ɓen ko non yaari. Si tawi o luɓike piihunku, o huutori kun, hara naa ko o luɓi kun fii muɗum, kun boni, ɗon o yoɓay. Amma si tawi ko o luɓi kon fii muɗum, ko ɗum o gollitiri piihun kun, o feƴƴintinnaali kon juste, kono e koddori Allah ɗum boni. Ɗo jumhur ulama eno wi e yoɓugol alaa fes. Imam Ahmad no jogii riwaya wonde on tigi o yoɓay. Sabu kan laaɗo ma kan Safwan, o wi ko i'aratu madmuna, ko luɓal jogingal garanti, si boni mi yoɓay. Ko Nela sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ene fokkiti Ghazwatu Hunayn, o Safwan, o Ibnu Umayya, o luɓino mo dolokkaaji njandi haɓirɗi. O wi ene, ko luɓal kaa ko jattugol, ko doole. O wi naa doole de. O wi i'aratu madmuna, ko luɓal jogingal kadi garanti. Hay si bonoyi mi yoɓay. Ɓe tippi ɗon, kono ɗo Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ko o maakiri ɗum ɗon, ko ɓay oya kañum sikki wonde o jattay mo woni. Hollay mo, ɓay ko kanko laami jooni, Makka udditaama, o heɓi doole, ko ɗum. Kono sina ɗum ka lasli, si tawi luɓiiɗo on, ko ko o luɓori kon fii muɗum, ko ɗum o huutori luɓal ngal, tawa kadi o feƴƴintinnaali huutorgol ngol, kono huutorte no net, no o haaldiri e joom mum non. Si ɗum ari bonde, bonirde mo, ɗum ɗon haray yoɓugol alaa few. O wi, kama huwa al-mashhuru min madhhab al-imam Ahmad, wano ɗum woni no lolliri e madhhab imam Ahmad o. Wal qawlu thani asah, o wi konngol ɗimmol ngol ko ngol ɓuri sellude, wa huwa anna al-ariyata tajri majra baqiyati al-amanati, wonde luɓal yahay yaadu hoolaareji luttuɗi ɗin, dogay dogirde hoolaareji luttuɗi ɗin, kadi hoolaareji luttuɗi ɗin rewi ɗon. Wonde si tawi hoolaaɗo on o welsindaaki, o tewaaki, o bonni, boniriimo tun e koddori e Allah, wonde o yoɓata, awa luɓal ngal kadi ko ɗon rewi nani. Ngal ka ballal ngal ɗon, ɗi fof ɗi yaari senngo wooto. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Kono noon ɗum ɗo fof, ko si tawi on tigi huutor huunde nde o luɓii nden, fii ko o luɓanii nde kon. Hara kadi o feƴƴintinnaali. Si feƴƴitii tun, ɗon haray ko o yoɓayɗo. Si o dogini otowal ngal ɓuri ka ngal haani dogude ɗon, accident waɗoyi, o yoɓay otowal ngal. Si o naɓiri ngal hara na taraw ka ɓe haldi ɗon, o reway. Si ngal bonoyi ton, o yoɓay. So rondini ngal ɓuri ko ngal